assalamu aleykum musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV tewteɓe nder e bowal leydi kala jamma lawale moon to mbawɗon finde e no mbawɗon wonde no mbawɗon wondude kala e ɓen ɓe mbawɗon wondude min calmini min juurima min ñaguini moon Allah moƴƴere e bawɗe Allah en jetti jomiraɗo joom baaɗe bawɗe kokkuɗen fartange dartade oɗo subaka hande kokkuɗen fartange wurde ha arde ɗo ganduɗa ko addani noon holko sifa e kelle gadan jeyde leydi Sénégal no gowir noon hebde ɗum ene wayno noon en garti hen no hannirta ni wonde kayya holno jeyde leydi fini leydi Sénégal finiri kono kayya holko ɓuri tentude majji en garti hen no hannirta ni kono kayya ganduɗa ko ngun batu wongu to ganduɗa ko assemblée nationale leydi Sénégal ganduɗa ko yowitigal haali waylo e oɗon code électoral ma en gartu hen no hannirta ni ɗum de ɓuri tawede e nder jeydeji leydi Sénégal oɗon aari mo ganduɗa Pindi TV aɗodiri e moon woni de ganduɗa ko sifa e kelle gadane jeyde leydi Sénégal en gartanen no hannirta ni e subaka noon non guditirten ko jayde guendirde le soleil nden jayde le soleil yilli hande ko to rewo e woodi boowe yilli ko to leydi Mauritanie e ngun jillu ngu ganduɗa hoore leydi Macky Sall waɗi ɗum yadude natal ganduɗa ko oɗon Mouhamadou Eldal Goudiaby wonude kanko hoore leydi Macky Sall hanki noon sangue kikiɗe ko nden de ummi ɗo juuriyade to bowallade ngal Nouakchott ene wayno on avion mo ganduɗa tigui haala mum haalanomo no feewi on avion guindaɗo la langue de barbaria wolude ganduɗa ko on tuddide makko Mariame Faye Sall la première dame ko kamɓe de jaaɗi kono kayyi ko dental mawgal jabbiɓe po président mo Mauritanie kamɓe première dame mum wolude ɗen terɗe kala tawateɗe gouvernement leydi Mauritanie kañumen ganduɗa ko bismimo ene wayno wiide Dieynankoɓe le soleil ngun jillu noon ko jillu cehiɗagal jokkere e namma kamen jillu yowtingol haali golle e wiide Dieynankoɓe le soleil accord aji jeeɗiɗi ganduɗa ko cifodirama hakkude ɗon leyɗe ɗiɗi beele de jottodirde ɓeɗo sembude no hannirta ni kanen tawe e nder hello tatabo ndeɗo jeyde ɓe gatti alhaali projet de loi to assemblée nationale de Sénégal ganduɗa jowitiɗo ganduɗa ko waylo e oɗon code électoral ɓe mbide ko on loi waɗama adopté e wiide mabɓe kande Dieynankoɓe le soleil caggal kana garene jayde les échos kaɗon haala tigui tawi toon ɓe mbi ko modification du code électoral les cas Karim et Khalifa au cours des débats ene wayno noon hanki noon to suudu sarde leydi Sénégal ɓuurama toon haalede haala ganduɗa ko Khalifa Ababacar Sall wondude Abdou Karim Wade ɓe mbi ko les députés du pouvoir et ceux de l'opposition posent la journée à s'invectiver ene wayno s'invectiver ene wayno noon kaɗon haala sutama toon no hannirta ni ko waktuji joyyi woni ɗiɓe jooɗi kono kay ko waktuji joyyi gulli jewwa jewɗen no toon ganduɗa ko laamu leydi Sénégal ko on jagorɗo gueɗe nder leydi Antoine Félix Abdoulaye Diome ɓe mbi ko très ferme o wi ko autant la loi ne vise pas telle ou telle autre personne woni de kulal ngal joofaki hay goto walla mbiyen oɗon loi joofaki hay goto mais kala mo yani yo famde ko noon tigui ngal woori kono kay wona tigui joofede e gueɗe baɗe noon e wiide noon ganduɗa ɓeɗon opposition jaɗande ngal ɗon kuulal caggal kan haala ene tawi noon ganduɗa ko alhaali 94 milliards mo ganduɗa ko alhaali oɗon fameuse affaire mo Ousmane Sonko ene wayno noon avocat ji oɗon ganduɗa ko o hoorejo Pastef ma daro yesso cour d'appel wona tigui ko ñalawma hande o ene wayno noon caggal waddemo saisir la chambre d'accusation et reflet d'information du doyen des juges sala tigui suude ko jewɗon haali ɗum ne tawi nder hello tatabo nde jayde les échos e oɗo subaka hande jaɓanen jeyna enquête ɓe mbi ko code électoral Karim et Khalifa toujours awoto ɓen kala nena bowalle ene wayno noon oɗon loi waɗama adopté hanki to assemblée nationale du Sénégal manam kala meɗɗo wonde dumbirdu kina abboye hitande tigui wawa jogade coppal jeeɗe tigui e sumgoji leppol laamu leydi Sénégal on loi noon ko hanki ɓenni modification code électoral ministre de l'intérieur était resté inflexible ene wayno de ɗiɗon kongi ɗi ganduɗa ɗi waɗatno avancé kanko Antoine Félix Abdoulaye Diome hay goto de tagadimo yatirde caggal e on avancé makko mo jogino hono de Wuli Diawo on Toussaint Manga wonde Mari Sow Ndiaye wonde Woré Sarene ɗiɗon député ji kala cuuti walla mbiyen kaali kala ko welno ɗumen kaali kay ganduɗa kala ko wonno e nder becce mumen suude kongi fade on hoorejo assemblée kamɓe kay e gouvernement Sénégal wiide oɗon loi ko anticonstitutionnel kan haalante tawi nder hello tatamo ndeɗo jayde enquête caggal kan ɓe gaari koye ngoɗon hungo juuɗe ngo ganduɗa ko bisuji koko mbaɗi ɗum woni caɗele tigui ganduɗa les usagers ganduɗa ko tewteɓe ɗo e Dakar ɓen ɓe ganduɗa yowitinoɓe bisuji yaaha gara mumen tigui woni caɗele kono kay loro e lefte mawɗe ko e ñalawma hanki o oɗon grève noon siftinde ko hanki fuɗɗi mais maw jokku e ñalawma hande o tigui 48 heures ganduɗa tigui ɓen liggotoɓe e AFTU association du financement des transports urbains wonko muusiɓe e gonka sona tigui ɗum wayla wonde de ɓe mbawa artude e ɗeɗon gollorɗe kan tigui e nder ndeɗo jayde enquête jaɓanen jayde vox populi e ganduɗa arde natal on jagorɗo gueɗe nder leydi le ministre de l'intérieur écarte sa responsabilité e wiide makko kanko Antoine Félix Abdoulaye Diome ce n'est pas de mon ressort
de dire si un citoyen est autorisé ou pas à être candidat ou à s'inscrire sur les listes électorales e wiide makko ti wona kanko ganduɗa ko yamirta candidat beele de ene foti jeeyede ganduɗa liste électorale walla ene foti wadde inscrire walla fotani wadde inscrire o wi ɗum noon wona tigui kanko jogui ngal ɗon coppal wiide makko kanko Abdoulaye Félix Abdoulaye Diome Antoine ko kongi makko tigui tawte e nder helloneɓo jooɓo jayde vox populi caggal ka noon e gaari ganduɗa ko on joguiɗo konngol galle lamorgo Sénégal o wiite ko ganduɗa ko Seydou Gueye porte parole du palais recadre l'opposition suude kongi faade ganduɗa ko ɓen lundiɓe laamu Sénégal e wiide mo ganduɗa ko kanko Seydou Gueye e yo ɓen gandu la loi qui définit les conditions de participation des candidats à des élections et des personnes d'autres woni de ko kuulal ngal wawi hokkude neɗɗo dalilu jeeyde ganduɗa ko sumgoji kono kay ko kuulal tigui wawi hadde ɗum jeeyde sumgoji kono kay wona innama aade e wiide makko kanko on ganduɗa ko Seydou Gueye caggal kan noon ha joni ganduɗa e nder jayde la sen tawi hen natal ganduɗa ko on gorko Antoine ganduɗa ko jagorɗo o gueɗe nder leydi Sénégal ɓe mbi ko les deux cas poli les débat ene wayno noon to assemblée nationale leydi Sénégal kala cuurnoɗo kongi hanki artarti koye kaɗon haala hakkude Karim Wade e Halifa Sall ɓen ɓe ganduɗa kokkaka walla mbiyen natti jogade coppal jeeyede sumgoji paaɗi kongi Woré Sarr ene tawi nder ndeɗo jayde o wi personne n'acceptera la tenue des élections ici au Sénégal sans Karim e Halifa e wiide makko ganduɗa ɗo e leydi Sénégal hay goto de jawata sumgoji jubbine taw kay Halifa Sall e Karim Wade gondaki hen kono kay Yaya Diallo o wi holko saabi ganduɗa kay ko article aji ɗiɗon ganduɗa ko garte Karim Wade ko holko saabi ganduɗa ko oɗon opposition suuti kongi faade Karim Wade ko sababu noon wonde ganduɗa kay ko ngalɗon kuulal e ñane Karim Wade ɗum de saabi ɓeɗon kala ene suuti kongi faade oɗon haali ɓe gatti noon e grève ganduɗa kay ko bisuji tatama ɗum ɓe ɓile ko les populations rudement ganduɗa ko déprouvé ene wayno noon alhaali mabɓe ganduɗa ko ɗiɗon bisuji yo jawno gatta saabu te woni tampere ñalawma hande o tigui kono kay ɓe garti e gonko Covid 19 oɗon taux de positivité en tawi ganduɗa o sappo e jeegom e kala temedere jiɗɗa walla mbiyen radio ƴelletiima no haaden ni ɗo e nder leydi Sénégal jayde le quotidien Madiambal Diagne arti ganduɗa e oɗon adoption ganduɗa ko réforme du code électoral ɓe mbi ko consensus oɗon sur les désaccords ɓe mbi ko les deux cas domine le débat les amendes rejetées alhaali ganduɗa koye ko oɗon alhaali loi noon won noon ganduɗa ko jowti walla mbiyen mo hokkani coppal Karim Wade Halifa Sall woni de sababu député ji garti hen no hannirta ni caggal kan garen e nder ndeɗo jandi ɓe mbi ko Macky précipite l'inauguration de son nouvel avion ene wayno noon kaɗon diwowa walla mbiyen kaɗon diwowo présidentiel hessa kaɗon diwowo makko ganduɗa kay kaw sonno wonno haala no feewi ene wayno de hanki kaɗon nayi e nder duule jippoyi to Mauritanie voyage makko woni premier vol inaugural oɗon avion Airbus à 350 ene wayno noon oɗon avion mo ganduɗa tigui mo innir ɗum la langue de barbarie kan tigui en tawi nder hello tatabadeɗe jayne caggal kan ɓe gatti ganduɗa ko 10 milliards ganduɗa koye oɗon gol soaɓe walla mbiyen blouse aji mumen uniforme aji ɗum koye hitande fande 10 milliards kosti deppo ko gomo tigui e suuti kongi oɗon alhaali e pertinence mum ɗum ne tawi nder hello ɗiɗaɓo ndeɗo jayde ɓe gatti noon prime et avance de tabaski ene wayno principal probléme à l'hôpital principal ene wayno noon ɓen ɓe ganduɗa ko gollotoɓe ɗon yidde mumen ko ganduɗa ko yo kokke prime aji walla mbiyen kokke avancé ji salaire mumen gam kay mbawa heblorade e nder ndeɗo julde kanen tawi nder hello tataɓo nde jayde le quotidien l'observateur arti ko alhaali troisiéme vague Covid 19 ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko l'état à l'épreuve du silence ene wayno de ganduɗa ko alhaali ganduɗa ko laygol oɗon mboros Covid 19 woni tigui ganduɗa ko fayre kono kay addi jaare no feewi e nder leydi Sénégal kanen tawi nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jaynen koɓe Youssouma Jiguène Seydou Gueye coordonnateur de la communication de la présidence de la République kongi makko en tawi nder ndeɗo jayne kono kay ko suuti e alhaali ganduɗa ko gonko Covid 19 il ne peut pas y avoir de culpabilité ɗum ne tawi nder hello tataɓo ndeɗo jayne caggal kan ɓe gaari ganduɗa ko natal Waly Balago Seck e ganduɗa hol sababu walla mbiyen hol dalilaji ganduɗa ko wadde mo retiré on plainte mo wonno faade oustas Mactar Sarr ene wayno de hol dogde koyɗe jokkere en nam kono kay ɗin kongi ɗi ganduɗa ko Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz on ɓurɗo lollirde ndiol Fouta holko suuti ganduɗa ko oɗon alhaali hol kongi ɗi o haali hen ɗum dene tawi nder ndeɗo jayde kono kay ɓe garti ganduɗa ko chambre criminel mo Thiès ɓe mbi ko il égorge son père à 82 ans et la jette dans un champ pour la somme de 50 000 francs hol jettiɗo babmum jibinɗo ɗum ganduɗa ko hirsi ɗum ha ɓuuɓi taw oɗon babiraɗo yara ganduɗa ko duuɓi capanɗe jeetati e ɗiɗi o werli ɗum e nder guesa baɗon taw sababu o foof de ujunnaji sappo mbuɗu ɗum ne tawi nder helle jeeɗiɗi ndeɗo jayde Youssouma Jiguène libération no kaymo wiide sowona scandale tan ko révélation ene wonde ɓe gaari koye libération caggal ganduɗa ko oɗon mo ganduɗa
ko o gonnoɗo adjoint maire mo Colobane ala ganduɗa ko fawede junngo walla mbiyen tumeɗe ganduɗa ko ala haali ganduɗa ko ɗeɗon koppereje kantinŋaji e ɗen tableji Colobane ene wayno noon alhaali mo joofade ko alhaali coopérative des travailleurs des collectivités de Dakar donc mo ganduɗa kala liggotoɗo hen ene waɗano versé kala e mois 10 000 francs taw ɓeɗon fof soɓe ndendi mama gon temedde ɗiɗi innama ade moni kala ene waɗa versé 10 000 francs ɗum ko tuggude 2013 ha 2020 nde oɗon compte uddita noon tawa hen ko 10 500 francs ko hunde fonde hawnade fonno wonde ko temedere capanɗe jeegom e jeetati milliard million 168 millions coppre CFA kono de nde uddira ko 10 500 francs ujunnaji ɗiɗi temedere mbuɗu ɗum de woni ko tawa hen ene wayno noon oɗon alhaali section de recherche nena rewndi ɗum ndem kay andude gueɗe ɗe no jaari ni no hannirta ni ɗum ne tawe nder hello job ndeɗo jayde ganduɗa kay ko libération caggal kamɓe mbi ko brigade des morses jippima to Parcelles Assainies kam e Grand Yoff ɓe mbi ko 10 bar clando fermé les gérants interpellés ene wayno noon ɗiɗon baruji ɗi ganduɗa tigi ndewan lawol walla mbiyen gara ɗereji no hannirta ni guddama no hannirta ni kono hey joomum en noddama no hannirta ni tawe nder hello tataɓo jayde libération stade jayde coftal ɓalino ay sane heewi wiide ko kayde tigui uddata damalla ene tawi hen natal Donnarumma ono ganduɗa kay ko gardien mo Italie ene wayno équipe type UEFA ari ganduɗa kay ko addude hol jeeɓe tigui oɗon lista kono kay ene ɓuuri hen hewde ganduɗa ko italien ji walla mbiyen ɓeɗon ganduɗa nawɓe coupe d'euro 2021 on équipe mo Italie la squadra azzurra ene wayno noon e nder oɗon 11 type ene tawi hen tigui Chiellini mo Italie capitaine Italie ene tawi hen tigui Maguire on mo ganduɗa tigui ko Angleterre o tawete walla mbiyen ko équipe mo Angleterre ko calde mum jeeya kono Pogba ne jeeya tigui ganduɗa kay ko tawetede hen ko kanko tigui woni français goto tawetede oɗon équipe type caggal kan ɓe gaari ganduɗa kay ko natala Léo Messi ene wayno suuti konngel haali ganduɗa ko oɗon sacré mo Argentine la vérité que les joueurs ont donné leurs âmes évidemment ko ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa ko fettoɓe Argentine ma mbartima no hande ni caggal kan en tawi natal gorko mo ganno kono kay défenseur central mo leydi Sénégal o wiyete ko Kalidou Koulibaly fetowo to Napoli ɓe mbi ko Benitez faut récupérer Koulibaly hakkude Everton e oɗon mercato gam kay yidde hebde Koulibaly ittudemo to to ganduɗa kay koto to fettata Napoli caggal kan Samba Diop Jeux olympiques remise du drapeau national Matar Ba o wi ko ɓeɗon suhaɓe walla mbiyen ɓen athlétique ɓe Sénégal yoɓe ñembo e Amadou Diaba no wonno ni ɓe mbaɗa noon addande Sénégal médaille no wawi sifrade kala musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigui wonno ko siifa e kelle gaɗene jayde leydi Sénégal e siftinde ha joni ganduɗa kay ko garten e alhaali modification oɗon code électoral mo ganduɗa tigui gadden hen miijoji men walla mbiyen yiyande men ene wayno hayso tawi ganduɗa ko haalaka juutino caggal ɗum ɗon foof oɗon loi ɓennino haadeni to assemblée nationale ɗum ko caggal waktuji joyyi ganduɗa ko ndeɗon jonde caggal waktuji joyyi ganduɗa ko kaldigal no wawno sifrade kala oɗon ganduɗa ko parlementaire woti ɗum mabɓe ni capanɗe jeenayyi e jeegom kañumen kala ina jaade ganduɗa ko oɗon loi mo ganduɗa tigui jowriɗo ɗum ɗo sikki ala kalten ko alhaali ganduɗa ko meɗɗo nadde dumbirdu wawa jogade coppal ganduɗa kay jeeyaɗe sudgoji leppol laamu leydi sikki ala so darama wone gueɗe jomum waɗi abus de confiance déjà walla mbiyen jamfima ɓesgugu leydi ndi déjà walla mbiyen holko tuuma walla mbiyen holko fawi dogoor mum holko meeɗi yeede on hankkadi ne mi sikku ganduɗa ko ardade leydi wawa waɗɗademo kalden hen koye miijoji men wadde mbiyen ganduɗa ko oɗon Halifa Ababacar Sall o tuumano ganduɗa ko koppereje ganduɗa ko mairie de Dakar kadi guuli ngala hen hande so yalti walla mbiyen o yi kenorde ko grâce ganduɗa ko présidentiel mo hokkunomo Karim Wade aussi c'est de la même chose ko koppereje ganduɗa ko laamu leydi Sénégal walla men koppereje ɓesgu Sénégal kala wadde mbiyen jiɗɗo ardade leydi ni ko bon exemple hoka jiɗɗo ardade leydi ndi tumiraki abus de confiance par ce que président ko neɗɗo goɗɗo président ko neɗɗo ganduɗa ko dimension goɗɗo foti rokkude walla mbiyen c'est un exemple wadde mbiyen président so meeɗi ganduɗa ittude koppereje walla mbiyen meeɗi tumede koppereje kañum wawa joɗade janggo e jaam tuuma ministre mum walla ganduɗa kay ko directeur mum a ñaami koppereje mbiɗo golol so wi ɗum noon wiya an a meeɗi ñamde koppereje kaja wadde mbiyen ha joni ko artira haqillaji men nde wonno la loi c'est la loi ibe 10 ibe sociétas chaque société a sa justice et nul n'est au-dessus de la loi yimɓe fof poti wadde ko soumettre donc loi so wahama hankadi wawi jogade ma woni yeeruɓe anticonstitutionnel soɓe joguino ɗum gandal wadde recours aji gueɗe baaɗe noon bon voilà
sifra tan fof noon ko juɓɓude golle walla mbiyen juɓɓude sumgoji laamu Sénégal pour la démocratie préservation e gueɗe mbaɗe noon ko weltana noon ha joni ganduɗa ko ɓesgu Sénégal e haalde kadi ganduɗa ko alhaali bisuji sikki ala holko jeeya e hokkude mabɓe juuɗe ɓeɗon debbo kala debbo gonɗo receveur walla mbiyen debbo taƴowo ticket so tawi jomum sowima ganduɗa kay ko jomum ene ƴewane poste so heɓani poste woppitete walla wiye ya jooɗo an yalti artu wadde men ko hunde fotani wonde oɗon grève koye coppal mabɓe goni oɗon grève koye ganduɗa koye dalillaji mabɓe tigui goni sikki ala wonde jomum so ganduɗa so rafama walla mbiyen sowima ganduɗa ko pourquoi pas liggorama walla mbiyen pourquoi pas oppe galle mum jooɗo taw lewru fota waɗa récupéré salaire mum kono jomum so woni reedo wadde mbiyen jomum fota resede ko noon nguɗon goomu yiɗi wiide donc ko hunde ganduɗa aftu walla mbiyen ɓeɗon les travailleurs ɓe potano oppude ɗum ɓenna kadi ko hunde nde ganduɗa ɓe beltana no fewi kono kay woni lore ɓesgu Sénégal wadde mbiyen yo laamu ngu yaw haale gonka mabɓe haale gonka ligguey mabɓe sikki ala waɗi ko kalɗo e deƴƴude mais yoga e ganduɗa ko golloɓe ɗo e nder leydi Sénégal ene jogui ɗeɗon caɗele no fewi gonka mumen no fewi ko muñɓe tan bon voilà ne jaade hen wadde ñaganadeɓe Allah moƴƴere yo jaam waɗa rétablir bisuji mbatta yaade par ce que en jii hanki ko keewi leydi Sénégal ono hulɓini no fewi no hulɓini no fewi en ñaganimaɓe Allah moƴƴere en ñaguima ganduɗa jomiraɗo subahana taala to message amen wawi ganduɗa ko tolnade walla mbiyen haalamen kala ko wawi en oñade paame ko neɗɗo woni mo timmani mais kala e fattangue walla mbiyen beelammo ko weltinde kital moon kono kadi wadde informé mo wadde moon informé gandon ko keewi e nder leydi Sénégal e dow kunul amen musidɓe tedduɓe fulɓe tawateɓe nder jokliduɗo baba adama nde wonnoon tene so mbaɗama jeeyge wotere kala fettante ko hoore mum ko adi foof ko pulagu calminten ko pulagu bisnoten kono ko pulagu ñagoten duwaw yo Allah hokku en yiide subaka Allah jarama on jarama to karallagal to ko Samba